Aleykum wa rahmatullah. Hannde kadi en ari ka du'aawuji ɗo. Hannde o du'aawu ɗo ko du'aawu moƴƴuɗo ni, moƴƴuɗo, moƴƴuɗo, moƴƴuɗo. Haray ko woni o du'aawu ɗo ko du'aawu suno, du'aawu maapa. Sa heɓi sunaare, ma a heɓi maapa, ko ɗo du'aawu janngata, ko ɗo wata maytande suno, sunaare ma nden. Hara neeɓaali e seeɗa non. Du'aawu fii suno, ma fii maapa. Haray ɗa tora partagegol vidéo on, hino ɗo du'a on. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubun wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'i dayni wa dala'i dayni wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubun wa dala'i dayni wa ghalabati rijal. Oɗo du'aawu ko du'aawu fii suno, du'aawu fii satteende. Haray ɗa tora partagegol vidéo maximum. Partage mo kala ka waawirta mo partagegol, woni ka WhatsApp, woni ka Facebook, woni ka Messenger, partage mo ɗimmooɓe ma ɓen fii no ɓe hendoro mo, ɓe nafitoro mo. Haray ko du'aawu fii suno. Haray si ɗa mari suno, ko oɗo du'aawu woni ko hunjotoɗa, jannga mo toujours, toujours, filli, fillinoɗa, filli, fillinoɗa, filli, fillinoɗa, haa si Allah jaɓi suno ma on iway, ma maapa ma on. Non ko si ɗa huli non, amma ɗa huli suno wonɗo aroyde, ɗa huli problème wonɗo aroyde, ma problème feƴƴuɗo. Ma ɗa mari suno toujours ka ɓernde ma fii piyun, haray nde anndituɗa piyun o, nde anndituɗa fii makko o, a sunoto, a hulay. Ma a maapoto, ko oɗo du'a woni ittayɗo ɗum ɗon, si Allah jaɓi. Assalamu aleykum, partage mo maximum, hara yejjitaali.